يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أفئي يمبى سنة لندي ببي جوم مبيئي كقرآن وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إكا جوم مبي والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أورو صاحب نهج البلاغة وجانتك جاء علي بن أبي طالب وئي نلاد أم بماكي رنت الجزع بمعنى فنين قل متى نسي مسيب هبك جونينو شيء رافضة wano hande sappo jombente hande wano hande be bornata ko daneji tigribe mabbe ben kaleede kabe mari dole baleji tumbe bornoto be holla nyalanden ko balere de nibbiti pit ko hande Al-Hussein warano joni hande ko nyalande suno wobbe mabbe botay potoje hande wobbe mabbe soppi toto wobbe wada e jolokol focca horemu wobbe wada njandi focca horemu wobbe wada beddi tigri do hollugol ko wadano kon kanyun kadi wada sifa mu ummetina landangal woni nahjul balagha fillike wonda manela don be maki anniyahatu min amalil jahiliya ko golle majjere non kon non ko be fesata don on yiaye wobbe mabbe joni be tawinande kafaje den no mushi kaballi joni ko lope be woni wujade be duyti be accoye cerno yey kafa na loyu kafa foccata foccirado kafa o acce kaka fa ko loru sikkude on yaade joni be watti wadde lope don no bunni si juuto e seeda be accay e dun no landi wargo lore mum fi jiyaado no maaji joni be lande ko fi hon dum be woni fillitanade dum hitande fo fi Al-Hussein no wara baba makko no wara ala wadde koto makko Al-Hasan no wara ala wadude nela do soro mabbe burdo fo no fejjini ala wadude joni ko fewnu be heri nani dum do fi Al-Hussein tum yimbe sunna wi be hato jinne dum jawabun muqni'un yo be jabo be dum hara ko jawab wawa do yondino rede ko wiete hi do no labi ko be wadani kon no selli bayne la do be maki an yaha min amril jahiliya fasalin tano jeya e golle yimbe majjube be jabile kambe nabe majjube hibe sekude linke hibe hibbitade lope hibe soppitade hibe barminde hore mabbe joni no wullugol ngol tum luuka woni golle majjere barmingol hore mungol no dun no be haani jabaade dun no sonali majjere be yeto en kon woni majjere. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. مصيب من تدب سيب من يب من مهورو دندانغل edi be de yawtare e be hedaaki melando si tawi hibe jam kambe be ngureji meden e bolondaji meden haray gallandal gal o siddo landido
en weltori landangal yo Allahu on taw harako o landori ko bay o anda ko qirrita gol angal andugol mo si o andi Allahu on newnam mo jabugol haray al husayn alayhi salam mo wonden e yewtude fi mudun do go ko mo nelaɗo meɗen mo jam e kisiye woni e muɗum maaki wondema innal hasana wal husayni aw innal hasana wal husayna sayyida shababi ahlil janna nelaɗo maaki ɗum filla e defte shi'a e sunna filla e defte sahihi al bukhari wa sahihi al muslimi de sunna fiɓi wondema ko woni e majje kon fof no selli ɓe wi'i nelaɗo maaki e nder majje alhasanu e alhusaini ko kamɓe ɗiɗi won ko woni kamɓe ɗiɗo woni ko hooɓe woni hooreɓe kala suka naatowo aljanna eɗon anndi noon ko joli ka hadiseji kon ko sukaɓe tun naatata aljanna afe hay tawi on tigi woni nayeejo mo duuɓi temedere ka aduna ɗo Allahu on jonnaymo mbaadi suka ko suka naatata ka aljanna donc haray noon ko ɗum woni hol asi hadise on holli kala naatowo aljanna haray ko alhusan e alhasana e alhusain nelaɗo holli ko ɓe woni ko hoɓe ɓen ton yiltiɓe alhusain mo wonɗen e yewtude fi muɗum ɗo ko neɗɗo mo nelaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki wonde husaynum minni wa ana min husayn ahaballahu man ahabba husaynan ɓe maaki alhasana e alhusayni koko hoɓe ɗiɗo ɓe maaki alhusayni kadi ko e an o iwi min kadi ko e makko mi iwi yo Allahu on yiɗu kala neɗɗo yirɗo husayn ɗum kadi mo yiltike e sahihi lbukhari e sahihi lmuslim defte shi'a e sunna o yi'ay ka nelaɗo maaki alhusayni ko e an iwi min kadi ko e husayni mi iwi fi wi'ugol min e husayni ko men huunde wootere ɓe maaki yo Allahu on yiɗu kala neɗɗo yiɗuɗo alhusaynu alayhi ssalam yilti on mo jamɓe kisie woni e muɗum maaki wonde inna li qatilil husayn hararatan fi qulubil mu'minin lan taburuda abadan ɓe maaki hino woodani ngowaro waɗowo e husayn hino woodani wareede husayni nden nguleendi fatuuri e ɓernde gomɗinɗo ɗum ɓuuɓata tanki on tigi no huuri ñande wo ñande o anditi wonde alhusayni ko honno warira eko honɗum warira eko homɓe warimo ndeñande ɓernde makko nden nde sunoto ndeñande ɓernde makko nden nde wonayi sufunde yiltinelaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñande goo seydna Jibril tawinelaɗo hino fijida e imam alhusain seydna Jibril maaki ko ayyo Muhammadu ene e hiɗa yiɗi o ɓe maaki hihi ɓe maaki mofte ma ɗen waroyaymo e hoore tooñe e leydi hino wi'ee Karbala ɓe ma on seydna Jibril maaki siɗa yiɗi mi hollete nokkuure nden ɓe wiimi tani ɓe nokkuure nden ɓe yi'i nokkuure nden a seydna Jibril nokkin bullaari e ndin leydi jonni nelaaɗo ɓe maaki ñande yiiɗa ndiɗo wonti ƴiiƴam wo anndu husayni sahindinaama nelaɗo ƴetti ndin bullaare halfini suddiɗo gooto jeyaɓe suddiɓe maɓɓe hino maaki ummu salamata yo wela e Allah woni e maɓɓe ɓe maaki waɗundi ɗo eko wiyete ton qaarura innen joni ɗum mbiniri ɓe maaki waɗu ɗon ñande yiiɗa ɗum ɗo wonti ƴiiƴam wo anndu husayni anndu o sahindinaama e leydi no wiye Karbala donc ɓayɓe seenikiɓe ko seyde zahara alayha salam ɓe woni hiɓe fijira imam alhusayni hiɓe mbojja seyde zahara maaki ko e nelaɗo kori jang hiɗa fijira daande imam alhusayni hiɗa mbojja ɓe maaki wondema
Jibril yetti kelan wonde mofti anden waro yey o e hore toñe Sayyida Zahra aw maaki ene hara hidon wuri e maaki o o e hare mimmi mayi e maaki ene hara ben makko hino wuri on sey ben o o e hare ben makko kadi mayi ben ere hara e koto makko kadi hino wuri ben hara e koto makko mem mayi ben hara minno mido wuri ben hara an kadi amayi hare mi wura ben makko wura an a wura annen makko koto makko wura hare o kanko tun heddi be tumbeldere be waramu e hore toñe on sey nela do e Sayyida Zahra be bojji bojjande duudunde don haray fi Imam al-Husayn mon de yewtire fi mu do on e kom ko yin ko neddo tawata kala andro fi Islam haray hino andi fi makko hidon andi nyande Allah subhanahu wa ta'ala yamirno nela do on yo nelaɗo on noddu annasarankoɓɓe teyɓe hoolaaki nelal nelaɗo ngal ɓe innaɓe yo ɓe addu ɓiɓɓe ɓen ka annasara ton e rewɓe ɓen ka annasara ton e wonkiiji maɓɓe ɗin ka annasara ton ne julɓe ɓen kañum kadi adda ɓiɓɓe mum ɓen e rewɓe mum ɓen e wonkiiji mum ɗin ɓe huuɗidira qur'ana yeeti en ɗum e suratul Ali Imran faqul ta'alaw faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-'ilmi faqul ta'ala wa nad'u abuna anna wa abuna akum wa nisa ana wa nisa akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'ata lahi 'alal kadhibin ay o ayado telleke sahih al-bukhari en wi en honnum wo nelaado jetti pilasi bibbe amen ben nelaado jetti sayyidina al-hasan sayyidina al-husayn be maaku be be do woni bibbe am ben hiden andi non Sayyida Zahra harino wuri kono ɓe ƴettal Sayyida Zahra ɓe ni hino ɗo ɓiɗɗagon ɓe ƴetti Al-Hasana e Al-Husayni taanira e maɓɓe ɓen ɓe maaki haadani ibunaya ɓe maaki ɓeeɗo ƴiɗo ko ɓiɓɓe am ɓenni ɓe ƴetti Sayyida Zahra ɓe maaki ɓeeɗo ko rewɓe amen ɓenni fe ko rewɓe représente rewɓe nga islam ɓe yiɗi ɓe ƴetti Sayyidina Ali kiiji amen ɗinni pilasi wonkiiji ɗinni kamɓe kadi ɓe wattude e maɓɓe donc en andi Imam al-Husayni ko aaden e jeeyaɗo e représente ɗo kala geɗal jo kala ɓiɗɗo ka islamu wonno nden ñande haray ko on wonɗen e yewtere fi mum ɗo ko on ɓe woni e landade fi muɗum ɗo e fi ko waɗa e ko waɗete e fi muɗum joni noon si en arti ko yowiti ko o yewti ɗo fi ko shi'a waɗata e fi sahindinede Imam al-Husayn alayhi salam joni si tawi woni nelaɗo mbojji fi Imam al-Husayn Sayyida Zahra e mbojji fi Imam al-Husayn haray wullugol fi Imam al-Husayn ko sunna nelaɗo ka wona sunna nelaɗo ɓayi sunna nelaɗo koko ɓe huuwi eko huwa e fewndu maɓɓe eko ɓe maaki hino jeeya e ko ɓe huuwi mbojjugol fi sahindinede Imam al-Husayn aɗo ɓe sahindinede ɗum ko goo ɗimmitel mum si o wi'i en ɗo wullugol ko jeeya ɗum e seytane hino seedi wullugol ko wiyete kon albuka'u wullugol hino seedi eko o woni e niyah e koyde ko noykide wullugol e waacagol ɗum woni ma ɗum ko wiyete kon woytugol donc innugol woytugol ko honnum he Allah ƴettani lambama taw ko honno mi watta taw ko honno mi wawrita taw ko mbo waltata na ko ɗum ɗo wiyete woytugol ko neɗɗo an fitan jahiliya fenda adul islam taw ɓe anda fi Allah anda fi nelaɗo anda fi hunde hay hunde hari ko ɓe maɓɓe ɓe hoolori koko hojon ɓe hoolori on ɗon non maayi ɓenna ko onno no men watta par ce que ɓe anla goɗɗum goo amma an jogi wonɗo ko islamu andi Allah andi nelaɗo andi diina yiɗirɗa Husayni saabu yiɗugol ma Allah e nelaɗo an e o ko na on gotum an haysi a wulli a na woytagol wonɗa ɗum ko goo hino jeeya e ko filla e nder sahihil muslim ɓa ko a wi'i ko a sunna yankejo kono mi andi a anda sunna on kadi ɓe wi'i nelaɗo maaki
mi dabbiri joomi ko an on, yo duginano lan mi waɗana nene an astaghfirullah, mi insinano nene an, wo Allah ronki ɓe duginanade, wo ɓe duginani ɓe dungini kadi Allah, awa yo Allah accuɓe juuroyo nene maɓɓe, Allah duginaniɓe yo ɓe yowɓe juuroyo nene maɓɓe, ɓe fokkiti senagol juuroyo kaburu nene maɓɓe on. Sahabaɓe goo iwtiri ɓaawo nelaaɗo, nelaaɗo hewti ka kaburu nene muɗum sallallahu alayhi wa alih. Ɗon andi noon ɓen ko faati ɓe nelaaɗo ko ɓe duuɓi jeegoo ko ɓe faati, jooni nelaaɗo woni haa heɓi capanɗe jeegoo ko ɗum woni ɓaawon so hari ɓe Madina. Ɓe yehi ɓe hewti ɗon wo nelaaɗo mbojji, sahaabaaɓe ɓe mbojji sabu mbojjugol nelaaɗo ngol. Woni nelaaɗo yiɗinnen ɓe wulli ɓay ɗum ɗon ko jaman fof faamata, sahaabaaɓe wulli kañum kadi ɓe nelaaɗo wulli nene muɗum ka kaburu nene maɓɓe. Si tawi haray wullugol faatiiɗo ko jeya ɗum e bone, awa sahihil muslimi o wi'i nelaaɗo wulli, sahaabaaɓen kañum kadi wulli, haray wullugol ko jeya ɗum e sunna nelaaɗo e sahaaba e muɗum sallallahu alayhi wa sallam. Kono ko so tawno hara wonɗo e yewtuɗo hino anduno ko wiyete sunna kon. Ko feƴƴi ɗon ko wiyete kon nelaaɗo meɗen ɓe jam e kisiye woni e muɗum accirɓe en ahlul bayti e Qur'an. Imamu Ali Maki, ma jaffati dumu'u illa li qaswati alqulub wa ma qaswatu alqulub illa li kathrati adh-dhunub. Ɓe maki gite yoraali siwona sabu yorugol ɓerɗe, ɓerɗe kadi yoraali siwona sabu faggitagol bakkatuji, ɗuɗugol bakkatu. Ta feesi bakkatu ɗuuɗi, neɗɗo faggitike bakkatu ha ɓernde nde wona yorde, hara nanta goɗɗum yurmede naata e muɗum, nanta probléme ɗum battina e muɗum, tawa hannde ka ɓernde nden yooray, ka ɓernde nden yoori wo gite ɗen yooray. Ko ɗum woni hay fuy o nanta ko wullintamo, haray gite ɗen yoori bakkatuji ɗen huɓiti on tigi. Ɗum haray ko ko wiyete nde fedde wiyetende innitinde ko julde, innitinde wonde ko salafiya ma ko o wahabiya, ko yimɓe ɓe Allah yorni ɓerɗe muɗum. Si tawi kamɓe ɓe wi'i haray wullugol si goɗɗo fatike wondema, haray ɗum ɗon ko hunde harmunde. A wawata wondude e neɗɗo mo yiɗuɗa, mo yangotuɗa on tigi tigi, on tawa o hino wawno, hino fiɗɗo, hino ɗumanano, hande tawa o hino nawni ma, tawa fure o hino waali, hino yiltindire e naɓa surroye, tawa ɓernde ma nden hoyata, tawa gite ma ɗen juurata, tawa ɗum wullintama. Ɗum ko angal yurmede noon. Ɗum na e neɗɗan kaku jeya, neɗɗan kaku ngun jaɓata gena Allah yurmede ɗon. Haray ko wiyete jaza'u kon wona buka, ko wiyete jaza'u kon wona wullugol, ɗum woni jasa. Haray ko ɗum wonɗa hanoɗa famude fiwata a ukkoyo e ka anda fi muɗum. Amma innugol ko fi hon ɗum waɗi, si tawi si a ha joni hino fillio fi ɗum, hino wurnita fi ɗum, yiltito e Alqur'anul Karim. Alqur'anul Karim ko deftere gurdam, ko deftere mofte fewndiɗo wo. Qur'ana wi'i fausussil qasasa la'allahum yatafakkarun aw yatadhakkarun. Allah daali yewtuɓe, ko ayyo nelaaɗo yewtere nden tugga e muɗum, yewtuɓe fii ko feƴƴi, fillannoɓe ko feƴƴi, bela jo ɓe waajitoto, bela jo ɓe miijitoto, bela jo ɓe taskoto. Qur'ana inniyo fille faqsusil qasasa, fillano ɓe fi fillayeji ɗin.
re filla gol fi ko feddi hino walla fillante do on dun ko aya qur'ana ba hari a anda jaka dimmu imam ali ibn abi talib alayhi salam talibajo nela do on kontin do jokkiti do dudal nela do gal bawo nela do be maki maku tuggangu e imam al hasan alayhi salam بماكي أحيي قلبك بالموعظة ورنتر برندماندن واجو ولو بواجو هل كنون هتشن انت في برندماندن جنة برندماندن كورازي وكر انت برندماندن في هو يتردن هو كمودي سي أننتي سي أواجو سي أورنتر اندن بماكي وذكره بما أصاب من كان قبلك بماكي أندنتين فندو مانغون إكونكو هبي بي يم بأدي بما دارا توا نلادو هنو أرما موجود الله هنو يدي نلادو أرما توا بين بودي جيهادي جيتير چاپان دي جيتاتي ينغوندا مبدان tawa nyiije mabbe solama e fi mudum hege hawri e mabbe be maki andentin fondo mangon ko hebi be yimbe fejjube ma mojjube no ton be hebi sattendeji bombe no ton kare be hebi neweri be sattendeji misal hino jeyano e talibabe imam ali ibn abi talib hino wi e gambar tay ko gollowo mabbe ko suudu ade yidudo be bay o wetedo yusuf ibn hajjaj bay o ari o landike do ko hombo won do gido imam ali ibn abi talib goddo wiido menen men anda gido makko do buri gambar on don ko burdo andude ali musa tan e makko o ari on gambar o ari be noddimo be nyangimo be addika ka hajjaj hajjaj wi anko agido ali ibn abi talib o wi himi wondiri alla o wi ko hondum e mayde subida yawarire ko hondum e mayde falada o wi min ko hojo an ali ibn abi talib yitno lan wonde sakkitode gurdan an dan ko kafa mi warirte fe ko mi hirseteedo e jungo ganyonela do e be ngure nela do e ganyor islam mi fala si awarela warela lan kafa hajjaj ibn yusuf sagafi hirsunomo onko talibajo imam ali ko fitu mo jangi ka dal imam ali ibn abi talib neddo no ton hino wi e maysam tammar on don ko neddo yidnodo imam ali o wi imam ali mi do yiduma benni e ko gonga o wi benni awa awarete sempeda e leg e kunasa e nokku gon no wi kunasa berde benni leggal no don wi tamaro be holli mo nga benni ayeki benni ko do sempeteda on tamaro nyande o arayno o yarna tamaro hikin o enna ko kim sempete woni ha aybe imam ali be mbabe hewtoyi bani umayya be warbe ko wadi muawiya ibn abi sufyan be andi on don ko talibaji imam ali be nangunomo be inni yo yennu imam ali ibn abi talib yo wal tabarru yo dando e mabbe o wi o watta dum be taji mo juude den o sali be tajimo koyde den o sali yennude be tajimo den gangal be fempi mo e den be taji on sabe wari mo fempi mo den e kintamarohi on ko maysa mutamma rawno bakkar ma kon ko basi o jangi ka dal nelado gal be acciri be ngor ma beden be do ko talba be imam ali uday hijr ibn uday o hijr mo nanten sunna en inna
wo sayyiduna Muawiya yo Allah yurmemo, o wari sayyiduna Hijri yo Allah yurmemo, bay on dandaki o yennal sayyiduna Ali yo Allah yurmebe. Fe sahabajo wari sahabajo fi on sahabajo yennal sahabajo bay fo Allah nadu aljanna sunna ko non yirdembe. Donc on kadi ko hon dum warnomo ko bay o jabali dandade Imam Ali ibn Abi Talib o dabal be yennude ha be enni mo ko babbe adde babbe addibe Sami ka Muawiya akken ko tayi himo felliti o yennata Imam Ali o wi himo fala be waru biddo makko on taw wota biddo makko yi unno be waririmo o hula o murta o waga judal Imam Ali o yaha o tawta Muawiya en be wari biddo makko on taw be wari mo kanko be ko talaba be Imam Ali don ko si a jangi dun do andi ko honno yimbe nelaado ben iwsirbe baawo be ngure nelaado den ko honno be fejjiniri dun dum burtete foginti nande fi an ayennama do fi an a anyama do fi an a dukama do fi an a aybinama do ya andu a hebali taw wete kon sappabum ko talibabe Imam Ali en hawri e mudum immorde ngal dal ngal Bani Umayya sinki dum ko jeya dum e ko men jantorta fi Imam al-Hussein alayhi salam hare dum don ko jeya dum e ko fi mabbe jantorte ha e maki wanzur fi ma fa'alu wa amman taqalu wa ayna hallu wa nazalu taski ndara ko hon dum be wanno ko hon to be hoti baabe geyni wadde ko hon to be weroyi fa innaka tajiduhum si an taskike adhari dum atawai wallahi wo be eggi e galle be ande be hohi ka be anda intaqalu ila daril ghurba be hohi e sare nde be anda e kodu yewti don ngala ko ndiri jutte yelter nang hande juta donc ko fi dum do hinno jeya e ko fi Imam al-Hussein jantorte sabu be hebi sattende sabu be hebi mettende sabu be hebi ko yete kon goddo nela do maka ko o jeya do e horebe aljanna on hunde immorde himbe kadi be inne nañamete haysi be ñami be yarta tiangongol no bara be yarta ndiyankade be jogi faybe be jogi penube be jogi bobobe be haadali don be wara sahaba be ben be wara bibbe mabbe ben be wara bobo hoy koy be wara be kambe Imam al-Hussein alayhi salam wi a wata dum wowle si dum wola mota a wullu si a wulli hare yalti e dina hare an awni kefero hare an wadi ko lundi islam nanda wono kun ontu ko honto giggol montele nelaado meede Muhammad sallallahu alaihi wa sallam woni amma ko nan den himo yewta do fi ko wi'ete yimbe soppitotobe ma tappitotobe ma barmintintobe dun non hino wodi kono wona shi'abe hidon andi gaju islamu on gila nelaado feddi hibe kreyude juri juri kandel islam sengo ka yaruda wo atawai fanatik ne tawgol gaju islamu on o kreyi lawi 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 ha kon o tawi wono fa malikiya safiya hanafiya hambaliya o tawi wono be do hibe jogi none e neddan kaku donc portojo on ve generation garbon occident on hibe jogi haqqille uditide hibe jogi ko wiyete kon haqqille taskotoe sibe accitama kambe tunge qur'ana be jabbe islam be fopunde wotere parce que be jogi wiyete kon liberté wiyete kon liberté haqqille mo benu marani hore mum subanagol hore mun ko rewi ko jokkata kon jonno no dumanna joni non si becci dama be yimbe jogi be hakkil no jonnere islam no labira fo wona julbe ko non be watta
tuma wotuma ko sincugol e nder islam on juri e groupuji wadoji catastrophe wadoji problemeji fiyo inne tay porto jom fala manade ko islam ben en a fala wawde wono karijo on don jette exemplaire ko rado de jama on islam ko non be formeri ko de fodde wietende wahhabiya ko non al-qaida formira ko non daesh formira ko non taliban formira ben don be forma be damba telenka sunna wala wada borno bombu nata e julirde lancha don million maya porto yo fanyo jabu islam on inne ene nga do fa la wonde na oe kanko fa islam ko non na fa songo do dum telenka sunna don on be barama jonno ben a en don kadi wobbe go harna non be haa be gerrata non si en don be wadi be atta kamikaze be wadi to tako be to tako bombu ton kadi be formi yimbe accobe haa tawaka evenement burdo tidude on dara be yaltita don be wala activite hoy taw hoy koydo yido ko wo innay dum do kadi na golle ni sina do si a jangi defti shi'a dem fu atawata hadise nela do ma ahlul bayti kabe maaki yo goddo soppito kabe maaki yo goddo foccito kabe maaki goddo barmentino bem wado be dum kadi fi imam al-husayn en ka leede ka shi'a wonton wonta yontere fi ahlul bayt yotaka fi mum e fi dum don yawtaka parce que goddo kambe haysu goddo ma mayrama nena goddo mayrama bi do goddo mayi ko be tumbondir be yewta fi ko hebuno al husayn en fi ya andu ankadi awa ko do ankadi an problem ma may goddo do an hino fandi bay ko yeso ma bete o mayi bay bete na don kawarimo bay na hege warimo bay na so palo bay na dum do andina ma fi dum kono ayi yi ben don wonyande sappo jombende petti yataabe so be murti don kadi ko arata kadi yataabe ben kadi ay hay Iraq Karbala yi a wono 12000 person e nder Karbala yi be ndara non wono yimbe nogayo kanati e nder surundu goddo anda fi mum hino wada dum mediaji din ko yaha filma ben don inna hin do si a jom hay on don ko wada do fi ko raddo re yimbe ben e shi'a si a jangi se dali khamri kam ala dali khamanaay e seydi karamo ko be wiete ko on karamo ko be shi'a ben ko yata no gay en jowo fewliibe foppu hino wadi fatwa karamo nyaawoje wonde dum hino harmi wonde dum ko accete dum wonde dum ko pottinte pottine dum nana jiya dum e islam na jiya dum e dawla lu be tare musallam donc si, ko woni accin duutude accinde dum ko bay karama ko be si be no combatude dum don bay na ton jeya hino combatude ben wona be yobede fi wadugol dum fino wala be puttinde wonde ben don wona jiya be lawo ahlul bayt alayhi salatu nasi e watta dum don si e ko hon dum watta ko tumbindir go jama on yewta jama nan borna gol chonchi baledi ko gonga fi honnum ko wiete chonchi ko kirtir ko nam ko finatawa leydi kala e ciosane mum e mbowka mudum sendari enen lagine do si modi goddo mayi ko hondum be warta be ko holli wonde o do hino e sunnu ko lincun den hum benta yo taru fe kala yi adu hino tari dum don be ne o keyngujo wala chonchi den fe o do ko e sunnu o woni ko bay enen ngare pinal me dengal ngal yi aja ha ka fe jiddi ko ko mayra do on tun ko keengojo on tun watta dun don ko holli fottude mako o do de ko modi mo mayi wonde o do hinno e suno aray ko a munyintimmo dun non ko tosane meden arabu ben kambe kadi chonchi woyte ko mbale ko hollu dun wonde o do ko sunido hino wodi lagene do non leji sosoje din kambe ko telen ko wiyete ko wiyete ko mbule be watta ko holli wonde o do ko modum ma ko sunido dum non ko yilti dum e ciosane yilti dum e namu bay non namu kambe arabu be dembe rane on fauna arabu dum rane wono holli wonde ko wiyete bale kon ko tindin dum fi ko sunnu donc hare sunagol fi sahindinede imam al-husayn sunagol fi o aden allah o aden aljanna
o aden toñaado o aden wo aden dajiraani ni sunagol fi o do no andidi o logo no hollugol mettende wonde ko do seyndiraani gon site ko dun don woni na diina site ko dun don woni na juldo site ko dun don yaltinta goddo e diina haray ono menda ko diina honka won don no dudde fi mudum ko hikkiti e fi mudum hido ngandi nelaado meedem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam be maaki mi acciri on piji didi bo muslim no filli tirmizi no filli nasa'i no filli he defta sunna den ko woni fillaaki mo woko bukhari be filli honno needo maaki inni tarikum fiikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu mi acciri on piji didi fodde hidon jogiti din didi on majjata kitaballahi wa itilati ahla bayti be ngo deftere Allah den e ɓey nguure suudu an ɗum si tawi nelaaɗo yamiri yen jogito qur'ana e ahlul bayti jooni noon onon sunna on iwtiri ɓaawo yimɓe warɓe ahlul bayti alayhimussalam jooni noon minen ɓay men tummodiri men holli ɗum ɗon welahali men inno wonde menen haɗay ko minen woni yimɓe heefereɓe ɓen nannda haɗay onon ko diina honka wonɗon e muɗum ɓe maaki macciri on deftere Allah nden e ɓey nguure an nden donc qur'ana on ko si o inni ya waɗu ko ya waɗu si o inni ya accu ko ya accu ahlul bayti so ɓeyni ya waɗu ko ya waɗu so ɓeyni ya accu ko ya accu ino jeeya e ahlul bayti alayhimussalam imamu sadigu ɓe maaki shi'atuna alladina yafrahuna bi farahina wa yahzanuna bi huzunina ɓe maaki jama amen on yimɓe wonduɓe e qur'ana ene ɓey nguure nelaaɗo nden ko ɓen yimɓe tawɓe ɓe weltoray sabu weltaare amen ta fe ñande tawi meɗen welti kamɓe kadi ɓe weltoto ɓe sunoray sunaare amen ñande tawi meɗen suni nden ñande kamɓe kadi ɓe sunoto ɓen yimɓe yoni yimɓe jokkuɓe nelaaɗo e ɓey nguure muɗum fe ɗum ɗo noon ko yew hadise imamu sadew kono ɗum ɗo ko tentin ɗum ñawore hakkil si tawi hiɗa yiɗi goɗɗo si tawi hiɗa wondi e goɗɗo giggol wondigal gongu ngal ñande o jibinana boobo arta wulla sinara ko gonɗi welo welo arta nde ñande holla mettede ɓa o jibinanama arta holla mettede ñande goɗɗo heɓi jawdi arta holla mettede ñande goɗɗo yewti hajju ñande ko yo aro weltoɗa siko giɗo ma ñande noon ɓiɗɗo goɗɗo feƴƴini giɗo ma ñande ben makko feƴƴini giɗo ma ñande ñande makko feƴƴini giɗo ma nden ñande ko an kadi ko a hollowo wondema hiɗa hawtidi e makko sunnu makko ngun ɗum ɗo ko tabi atul pasa ɗum ɗo woni ko natirel neɗɗan ka ko ngunni si tawi an hiɗa yiɗi goɗɗo ñande o suni ko ya welto ñande o welti ko ya suno haray ɗum ɗon ko ngaygu noon ɗum ɗon wona giggol noon donc weltagol ñande yimɓe sappo e jeenayo jeeyaɓe ɓey nguure nelaaɗo nden wara yimɓe yahoɓe capanɗe jeeɗiɗo jeeyaɓe wondiɓe imamul huseini wara ɓey nguuli imamul huseini en ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe daha waɗa macciɓe so tawi an ko nden ñande wiyata ko yimɓe ɓen welto ko yimɓe ɓorno daneji wiye nden ñande ko yimɓe ñaamo ha haara koyo lolto koyo looto yo mbiru jang koyo waɗi ɗum ɗo koyo waɗi ɗum ɗo koyo welte wewle fi hon nun ɓay gaño on wari giɗo ma on ɓay gaño ma on wari giɗo ma on nden ñande ko ya hollu weltare men da an ngu on ngol giggol ɗon haray menen men famali ngol giggol moɗon ɗon telen ahlul bayti alayhimussalam donc ko inni en yewte fi imamul huseini alayhi salam e yurmende ko heɓi e fi imamul huseini alayhi salam en wawata moftude dalillaji fi wullugol imamul huseini defte shia e sunna en wawata moftude ko wiyete kon e yurmende nde goɗɗo jogoto imam huseini nde en wawata moftude kono ɓa ko o landi
ko fi hon dum wadi sidai den wadde dum ko mako nelado e mako imamu ali e aya qur'ana e mako imamu sadiq alayhi salam imamu sadiq tawi neddo hino wi e fudail ibn yasar talibaji mabbe be maki ene si fi sahindinede imam al-husaini hewti on tumbondiray yewton fi dum o wi hi be maki tilkal majalis nuhibbuha den jodal le monde watton den mede yidi den ahayu amurana rahimallahu man ahaya amurana wurnite fi fi yakuji amen yallahu on wurnitu kala wurnitu do fi amen se himbe ke fi yewtugol fi fi ko shi'a watakon fe shi'a jo on no tawno non kala ko o wadi himo jogi ganyon saboto womo kala ko o watta haray himo jogi dalil watta hunde ala dalil fi mo abadan don haray jangu qur'ana alla dali faqususil qasasa yew fillan be fi ko fi fillan be fi fillayeji din haray ko alla yamiri dun e qur'ana yew tan tuggi e nelado de taggi e kala juldo ha alla dalani en ngir suratul ibrahim wondema wa dhakkirhum bi ayyamillahi yewtere nan fewtina annabi Musa kono kala ko joli e Qur'an ko jogondir dum e gordam meden alla dali andintibe fi nyaldi alla din nyalandi di fuk alla tagidi kono himo hertani nyalaadi go nyalaadi di o bagori tagore makko den ural welo welo weltare andintin jama on fi din be weula kambe kedi be weltora din nemaaji e nyala di katastrofe ji wadi nambaraji wadi satendeji wadi andintimbe fi dum be sunno nyandete ko sunnu be tesko e fi kadi Allah subhanahu wa ta'ala on go dali fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir adna on fop kala ko wete neddanke kon Alla sendibe e gebe didi o dali ko fedde go kayite fedde go ka aljanna afa fedde tammere ala harna yite na aljanna e jonne non hakkunde imam al-husaini alayhi salam e be warbe be afa o kan yazid ibn muawiya e o kan imam al-husaini ben sahaba sahindinabe don ko hombo e be woni fil janna ko hombo be woni fi sa'ir ko hombo be woni kayite ko hombo be woni kal janna imam al-husaini alayhi salam sitayi ko kambe woni kayite haray finni ko bukhari inni e ko muslim inni wonde husaini ko kanko woni hore be al janna ben ko haray finni hadith jini laalo fotana de selu gol mudum si tawi le ko husaini bayle ko husaini e be wondube e makko ko ben woni lawol pewangol haray ko jangirten fi dum yewten ko honno husaini wonirno e ko honno yazid wonirno e ko hondum waddi ko honno be warira en andey bay alla dali ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ko onon yo yimbe gomdimbe hule alla wondon e gongo be ben don haray ka adna do ko kanji didi wodi ko kam mere e kan gonga don fiya jokku hule den ko be andande fiya wondu e gongu don ko be andamo don ko be anda imam al-husaini be anda kan imam al-husaini en on wonda e mabbe ma anda kan wardo be on wodditodabe haray ko dum fu woni ko yewni e yewtude fi imam al-husain amma non innugol bem ya nelalo fatike dum wadaka ma imam ali ma al-hasan da acci nelado
be wi'oton ko faati be e hoore koyde sonna maɓɓe e dow wondiɓɓe maɓɓe, ɓe yewta ɓe waajo jama on haa ɓe faaturi no fofa no julɗo yiɗiri yelori non. Ɗum ɗon e neɗɗo waɗana ɗo ambargo, a ñamata ɗo, a yarata ɗo, goɗɗo arta ɗo wallama, waɗiraɗo non wondi ɓe mum warira goto goto, ɓiɓɓe mum warira goto goto, rewɓe innoɓe walloɓe ware ha heddo kanko tun o jokke o kombate ha o ware pucci rewne e hoore on tigi. Ɓee ko hunde wotere, an siɗa jogi ɓiɗɗo maɗa, jogi nene maɗa, jogi baba, anani nene ma balɓe nawni e fewno ma, ana ɓiɓe kalabatani a yangiki ko ɓel ko maɗa affaire mum kon fop ha ɓe fatike, tawi wonina ko maɗa ɓe fatike yeeso ma. On ɗon e ɓiɗɗo ma, ma nene ma bawe ma, ɓe nanɗa bandi nangi fiɗikaƴe soppi focci gerdi non ha letti ha mayiri non, ko ɓernde ma nden ko gotum haray e ɓe, ɓernde ma nde wona gotum, embere ma nde wona gotum, ɓe na gotum. Imamul Ali ibn Abi Talib nelaɗo ko hoore koyɗiɓe ko mum faati ene wirete wiya goo. Imamu Ali arɗo warɗo ɓe o taw hiɓe juulude o ka nde wotere waɗi ɓe kan skafa o nanga kan kadi ona ɓawa sokoya ɓe faati. Ana Imamul Hasana oy ɓen sir ɓeɓe sahindina kono ko posom ɓeranaɓe nafi ɓe faati yeeso ɓey nguure maɓɓe nden. Imamul Husein noon ko honto e ko honno ɓe ko gotum ɓe wonna gotum, mayde nden fof ko mayde, kono mayele ɗen fof wona noone goto. Haray Imamul Husein alayhi salam hiɓe jogii miisa, ɓe jogii hertinande feerere e façon mayde maɓɓe nden. Si a noon wona fi ɓen ɗon tun wurnitata, ñande hewtiti nde nelaɗo faati tumbodirte yewte fi fatagolɓe. Kono noon kadi Imamu Ali, kono noon kadi Imamul Hasana, kono noon heddiɓe ɓen. Ko ɓurnirta fi Imamul Husseini on kono ɓe ɓurdiri faturde maɓɓe nden no seediri noon, par ce que kamɓe na kamɓe tum faati ñande wotere yewtete faati ɓeɓe faturiɓe ɓen kadi ko honno ɓe fatorno ha hewta ñande. Fade Imamul Husein ko ñande wotere fayda yewtere fi ñande ɓe faturi, kamɓe ko ñande sappo on tun yewtete ko ni ɓe faturi, heddi kon fof naafi maɓɓe kamɓe wona yewtede. Donc haray on wattana yila wota loyru gaño juutu ha soppoya giɗo hafeta on añu duɗal nelaɗo ngal ha feññi non ngaygu ha jama on anda wawi wonde gaño ngaygu mum ko ɗo itti ya ha inna Imamul Husseini wonde Ibnu Abbas en Ibnu Umaru en kaari en wasiyino mo ɓe conseillino mo. Ɓen ɗon fof ko yamiraɓe iwtirgol ɓawo Husseini sembina mo darto toñe, na yamiraɓe innugol wajugol ɗumam ko Husseini, Husseini wajotoɓen na ɓen wajoto Husseini. No ɓayi goɗɗo si tawi yawra anda haraymo metti fi Allahu on hollu en haqiqa, o newnana en jokkugol haqiqa, o holla en mere o mere, o newnana en woƴƴitagol mere, hara en jokkali ɗum weeli foti. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن
الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خساراً.